On jaaraama. Ko Will mi innete. Kono Guinée ɗo, ko Karim Diallo mi innete. Ko mi volontaire jo ɗemngal Corps de la Paix, kawtal woɓɓe e njaatigiijo woɓɓe go'o. Hannde ko ñallaande mawnde wonande Ameriki. Ñallaande timmoode duuɓi 250 gila Ameriki hetti hoore mum. E duuɓi 60 e ko fawi gila Corps de la Paix ari Guinée. Miɗo faala on yewtude ko woni tollodal e njaatigiyaagal e ko haa honto ɗi ɗiɗi woni fondo ɓuttu ka hoore leydi ɗo. Miɗo maanditi e saa'i mo tollodal moƴƴal ko wallindiral e kala muraadi fewndiiɗi woni ko welo welo maa ko tanaa. Miɗo maanditi e saa'i mo min e miñiraawo an nde min joogoyayno ka woyndu. Hara suuɗiiɓe ɓen kadi no defayno lacciri fii haaju fewndi ɗo. Weltaare e kelle nde boobo on inna. Miɗo maanditi tuma nde doyiiɓe ɓen fow ka hoɗo fottuno ka ɓernde fii wattingol faatinooɓe. Yurmeende e wullaandu tuma nde gaburu on ombitaa. Woni ko welo welo maa ko tanaa fow no joonindiri juuɗe e hoore laaɓal ɓernde. Mi ari ko mi koɗo. Mi jogitoraama wa gila aduna dawi ko mo mi ɗo. Wonugol jaatigiijo moƴƴo ko wonugol on jentotooɗo, jenteteeɗo, sendoowo, sendateeɗo, kala ko fewndi. Miɗo maanditi tuma nde mi wallayno fayɓe ɓen naadugol daami ɗin e hoore weltaare. E tuma nde ɓe mettinanoo lan ɓiɓɓe leɗɗe wano dukuume, meeko e poore. Ko ɗum miɗo ɓuri yiɗude kon. Ma min kadi, nde mi mettinanoo ɓe kaaba feccinaade e nduuri. Ñamatee mo ɓe yiɗi e mo ɓe weltori fota. Kadi mi yejjitataa nde men hawjanoo futuro on ka suumayee. Nde men weltanto arugol kikiiɗe on ɓaawo ñallal golle sattungal. Ko ɗii ɗoo fow woni fii jaatigiyaagal, ko piiji ɗi mi yejjitataa aduna. Ka timmoode haala an, ngal huuwondiral waɗi en jaatigiiɓe e kawtal moƴƴal. Ɓeydangal pottal e nanondiral hakkunde jamaa on fow. Ɓuttu ko alaama nanondiral e pottal. Menen ɓe volontaire ɓe, ko adata men ga ko fii janngugol haalaaji, naamuuji e ballal telemma, demal, cellal e ɓantal fii huuwondiral moƴƴal hakkunde amen e ɓen, ɓe men gollidata e ɓe men wondata nokkun gootum. Ko ɗum woni golle Corps de la Paix. Awa, ko fii ɗum waɗi miɗo weltii, weltori fota anndugol Gine e senndodogol naamuuji amen e ɗi men tawi waɗude men jaatigiiɓe e kawtal moƴƴal. En fow yelanoɗen Ameriki welo welo moƴƴo fii ɗii duuɓi 250 maɓɓe. Wassalam.